onko no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa fama ni village wa ni di fama kono non ko ne sasa ko bodo be ngachata nena mokoloto yai boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Tino Saidi kamolomi Kilimanja dai holare Kilimanja dai fasnare kono fo kidelam gilingo ni pindi wonki gilingo ni lamba bernde kidam Baɗa tampere nanda e Yasin mi ari ɗo nane subaka mi tawani ma ɗo ɓe mbi kam ka jaltuɗo min noon mbimi yomi artuɗo hen mi wawa haldude ma piye o komi cohluɗo kalis o on ɗo komi jiɗɗo yadde Dakar tan wori ko mbanmi to mi arta ay sata gaddeta Dakar a somoyto walla somoyade ala min noon min sohla somoyade noon min jinmi ko yadde Dakar tan neɗɗo change air seeɗa tan neɗɗo jeeya hoore mum kadi ay sata an taw walla jiɗɗa abbade ko village wa abbade village wa yi ko andin tan an noon a famani ko pamumi ko min somi sohli abbade village wa onon on keɓata hen te somi yiɗino kadi o yaltaɗa ɗo ha abbade mo no rewi nafawmi hen nden tampere tawanim ala ay sata nden de kam a wendori ay sata mi famani haala ma ka de a wawa famude ɗum saabu yiɗa famude ɗum piyeɗe paten toon mbiɗa ka jiɗɗo yaade Dakar aɗa foftoyo a faami a haalani law aɗa andi ummagajo kañum adi haalandemi ko teggitta ala ko mbattani Binta Fall ko teggitowo Penda Ndiaye ko teggitowo joni noon kamɓe tato ɓe soɓe jawti ni woni an mi teggitan ma ɗum ko haala i ko haala kay min piyam meeɗa wal meeɗa ñallin kamɓene kay meeɗa wal meeɗa la ilaha illallah yeesam noon mini ɗo laaɓi no foti ɗum ay wona sata haala ka holko woni haala ka komi jiɗɗo komi garanɗo temi meeɗa wallin mi meeɗa ñallin ane banden yiɗmi ko totta kam kaalisam law mi yaha haajam ay sata an ka jahowo Dakar aɗa foftoyo ɗum haajo ma ala hen noon haajam no hen enen dende piyeɗe sa haali tan mi haalat enen denduno fano sa nokki tan wiya ko wawi ko kaalisam so welima mi rufa so weli kam mi ubba so weli kam mi weddo ko welma foɗa wawi eyyi wadde to liccu komi poftiɗo wona mi foftoyaki koɓe haalɓe ko ɓooyi eɓe jogui haajuji mi wawa tottudema gaga mabɓe joni noon i joni noon anda joni noon ɗon tan mbawɗa fawde tan mbawmi fawde ɗum mi ala ɗo pawmi ɗum banggue goɗɗo eyyi Yasin an haaldude ma il est l'heure de yo yaw yonti yo yaw kaalisam komin jeeyi e yiɗmi ko totta kam kaalisam ananani ko mbimami ko min ni aɗum tedde yam arde ɗo wiide mbiɗa haalanma caɗelam nde wonno sa hokki neɗɗo debbo wiide ɗum kadi ƴewan ɗum ligguey walla hokka ɗum dépense uji ɗum yahata farmata ni wi kam yomi yaha o ɓooyi wiidemi yomi yaha hedde ma mi haalanma caɗele de nde wonno joni kam ko liggornomi ko manki yaade gonnomi ɗo koye panneau ji solaire ɗi e moto ji pompe ɗi ko ɗum gonnomi kono joni liggey o faafani yarani foti yarude ni solaire aji joni yimɓe utilisera ɗum no fewi no hannirta ni ko courant ɓe yimɓe ƴetterta joni noon komi jinnoɗo ɓaade ko an to Dakar to aɗa anda toon kadi machallah an ɓuuri kam toon andede ɓuuri aɗa jogui toon yimɓe mo jokkodirɗa no yimɓe mawɓe joni noon komi jinnoɗo balla kam e mi daña toon liggey nde wonno mimi moto pompe o ko liggornomi ɗo ko wona liggeyam ko peelalagal tan Allah ne waɗi hen arsugo mbeɗa dille hen kono min liggeyam ko cuisine ko ndefu ko affaire ko ndefu jaarumi eyyi joni noon komi jinnoɗo yaade Dakar mbadema mi daña toon ko liggeymi yaademi Dakar noon mbaɗmi anda hay goto ko ɗumaɗo ɓaggimi fofom alhaaliji am ɗi foof
to galle to kadi e balla kam kadi ƴewde liggey mbaɗa kam dañi toon liggey joni noon komi ƴettunomi décision ko yaade min goto kono farmata wi ko jaadowo en gonga kadi ko wi ko kadi hay min mbeɗa yaade hen par ce que min natti wonde minen ɗiɗo ɗo woni ɗo ko cowiɗo eyyi wondemo ɗo e Fouta min ɓuurani ɓerdam nde ko hakkillam deeƴani hen ni mataw ko caɗele no kewiri ni tan mbino mbeɗa miijo ɗum kono wona hakkillam deeƴani oppudemo caggal eyyi jinno ko nawordemo ɗo mi wallamo e safruji makko mi wawa heddandemo ɗon sabu ala mo wondi toon so woni ɗo ala mo wondata ɗon to kam so woni toon somi jippimo mawɗo keedam mo banggue wulnude ndiyam men alhaaliji ɗon hande Allah hokkimo jaam foof eyyi ko ɗum noon jinnomi balla kam e alhaali o min wi fama yo nodde comme ça jewten hen kadi hersinaki sabu hande sa jogaki fama ko responsabilité am wonata donc firti ko min jogoto ɗum so neɗɗo ari jetti biye resi ɗum on cikkumi ko an wallata heddoto noon sahaji jinnaɗo no wawi sikkude kañum wone wallude taw jettiɗo ɓinguel ma on wone walludema sabu hande kala ko mbaɗmi e fama ma taw mboɗo wela tan mboɗo waɗanam kono responsabilité ji makko iweyam hande jaltinɗa responsabilité ma e makko famille noon sa innama hen biddu a jeeyama e famille sa resi hen debbo a jeeyama e famille sa dañi hen gorko a jeeyama e famille donc noon koye famille e jeeyɗa deuxièmement sa hoyi fama hoyi so fama hoyi mi hoyi o ari ɗo noon laaɓi kewɗi baaba jinmi ko mine seydi min geggat tan mboɗo yiɗi ande galle mbimo mi ala an mbiɗa hoɗum Penda Ndiaye mbimami Penda Ndiaye koko nodduno kam ko ɓooyi ene jogui yangue Penda Ndiaye ko teggitowo Binta Fall ko teggitowo eyyi an Yacine ka neɗɗo an heɓe haaju mumen ɓe litti min kadi ko haajam kamɓe gadima haalde kanko ko yangue weeli ɗum min ko yaade Dakar neɗɗo fofto yo waɗa pédicule manicule fewni to ɓandu makko comme il faut mo kala noon ko welma ko mbatta andi joni noon haɗen ko jinmi teggitana kam Aissata ɓe limtanmami ɗo ɓe gadima haalde sa adinoma haalde mi tottuma saabu piyende aɗande koye lawol tan pawɗen kadi an ni jaaɗa ko Dakar aɗa foftoyo ɓe ko joguiɓe yangue ɓe ɓuurma hedde lawol an min mi foftoyto mi haalanima no an fofteram ko waɗirma dérangé Aissata ƴeew minen ay minen min kangaka minen amin paami programme ma walla ko village o jiɗɗa ana famani mbiɗa faami onon kala mbo mbawmi haaldude nde ɗo rendo foof somi haali daɗɗiɗe addanami village o joɗɗinami eyyi min somi yiiɗino village o no ha tengti o yaltata ɗo yen huccude Dakar mi yiiɗi ko ɗo keɓanmi ɗum cikkuɗa Aissata yettude te ƴeew wat feere pina noon ka tinani ko mara tinani joom suur makko ko sowi ay farmata yo sowo yo jibin funeɓe sappo jeetato sappo jeenayi yo galle heew yo jibin sakuji so weeli kam hande noon yaha mi waɗa ha feewa mi jibina joni wona jibinde satti noon so welima eyyi Aissata eyyi d' accord so welima ala probléme komi haalanteno tan pour gandira ɗum noon ha joni wuuri siko rufani gandumi ko welma ko tan welma ko jiɗɗa ko kadi jiɗɗa te ko welma ko welma wawi ha joni wuuri siko rufani mais waddata hen haalam gandumi kaalisam kam arata junggam ha laaɓa te somi wima noon aɗa foti jabde ɗum nde ko han hen to min kam ɗum yo haajam bone wima village wa onon kala kalde dow haaldele fof ko village wa jamma village wa ñalawma village wa dow village wa less min somi yiɗi ɗum hay mawɗo heɓata saka cuklel waddeɗa rewi dow a famani wadde biso o puma ɗo taɗo yettoyima wona mbi ani ko haqqille ma o jawmi
saɗa nawde ɗo juuɗe koyɗe ko ɗo bonata ɗon ɗo mbi min ko ɗo bonata ɗon ɗo pourquoi mbimomi noon jinmi fammindemo tan o natti jeeyede e galle o koye galle ma o jeeya kono wona mi yiiɗa o wona e sara ma kala jinnaɗo sinno ko sago mum ɓinguel makko iwata e sara ma e nder ɗum ɗon kadi mboɗo yiiɗi annene aussi kadi dañajoom faama ko on an jogui debbo ma minen noon min goni koye wallidde tan mi meeɗa miijade aussi kadi ka cuisine cikkannomi tan ko solaire aji comme no mbiruɗa ni ko hen gollata kañum woni meccal ma mais kadi ko ni neɗɗo ko ma jogo meccal so natti yaade ƴeewa peeje goɗɗe faama ari min jewtidi hen min paamodiri hen inchallahu rabbi ala caɗele galle Dakar no yaajani hoore mum cuuɗi nan toon la plupart koko luwa galleji 3 ha 4 nan toon la plupart koko luwa et puis sa ari toon ɗon liggey ma marsata par ce que ɗo kam wonde ɗo cuisinier ma tawa yirluta ko aɗa defa lacciri ha ko e hôtelaji ɗi bon sen jettima ha toon mamin eto kala komin mbawa woni yimɓe momin gandi min mbaɗma présenté ƴeewa dillinde sababu ko heddi ko noon an tinnoto tan soit mi anda mi yahat après garon an e makko ƴetta lawol garon ou bien en gardat kono no jiirumi on ni e bagasuji mon ɗi min mbawa yaadude donc mi yahat tan après gabɓuman kam kadi ko ni no mbiruɗa nane ni ko ane makko wonno natti wonde ane makko tan so biddo naate dewgal tan responsabilité joni Allah jarama jarani gacce non par ce que koye famille o jeyɗa ko mbaɗanmi ko mbaɗantumi ɗum tan ko ɓinguelam somi wawa kadi mi wiyan mi wawa mi forceta ko ganduɗa mboɗo wawi sa yi aussi kadi mi jaɓananimo gila nden ande yimɓeɓe haalaka e tout ça là o resi debbo kanko hurtoyi yoɗani e gorko ete tottata gorko fulla e fayida e oɗon mbawno wonde ɗo e galle o oɗon mbawi kadi wonde to e galle o ko heddi ko ala caɗele goto enen de inchallah rabbi t'inquiète pas pour ça inchallah enen a jarama a jarama no fewi kadi yo Allah suuri kadi ko honuma en kam ɗo kewi widni hen mbeɓani e o saaha wallahi neɗɗo hokkumaji debbo jokkoɗuma foof ma wona koye gowni ko gaccam ni wawi di ko so tawino tan ko min hokkatno hooram mi ɓurata milliarde mi ɓurata bilgueji heddi noon ko Allah an kadi aɗa faami ko Allah hokkat aɗa andi ka joom imonagal aɗa andi ko Allah hokkat ko Allah haɗata komi jarnadema tan e Allah yoɓ moƴƴere inchallah ɓoyna kadi e jeesamen ɗo dusugo wallahi inchallah tinore tan inchallah mi weltima wusa hoore wulde nde kadi hoore wulde nde te mi wawi taw basalɗon Mokoloto, yay boy, Mokoloto, Fama Jallo Jerry, Fama e Vilazua, Dewgal wana jawdi.